Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babadema nde kala min bisimbono kelle gadande roɓindo jandeji talata nogasego lewru janvier 2025 bisimilla mon kelle gadande roɓindo jandeji pudortonen ko jande gendirde jande le soleil ɓe garti koye hanki o kolol gadunol ngol ganduɗa kanko hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye o ardinomo on conférence des administrateurs et managers publics kanko hoorejo leydi ndi o arti ko yete ko efficacité et efficience de l'administration sénégalaise kanko hoorejo leydi ndi o arti e caɗele ɗeɓe tawi e administration leydi Sénégal kono hol peeji ɗe mbaɗata ngam wawde sappitade ɗen caɗele jande le soleil arti hen jande rewmi quotidien ɓe garti koye finance publique l'alerte inquiétante de Diomaye Faye kanko hoorejo leydi ndi o arti e caɗele faggudu leydi ndi hay caɗele noɓe tawri administration Sénégal alay saago wawa notade e jaɓɓal ngal ganduɗa aduna o no yaɓɓa ɗum hol peeje ɗe mbaɗata ngam wawde ha joni yuɓɓitinde administration leydi Sénégal. Ousmane Sonko promet 0 ko yete ko yiide jande rewmi quotidien Ousmane Sonko promet la tolérance 0 jande teral quotidien ɓe garti ko hanki CDEPS caggal nde yidno wadde kuccodiral mum e jandiyankoɓe ɓe laataki wadde toon to maison de la presse ɓe garti e yiide wonande o saaha noon omo ganduɗa ko kay tigui woni directeur général mo maison de la presse kañumne arti e laɓɓitinde nden gueɗe no jaari ɓe garti e ko yitno to banggue wonande hanki o e ngol kolol ngol ganduɗa ardima kanko hoorejo leydi ndi conférence des administrateurs et managers publics kanko hoorejo leydi ndi holiti alay saago ɓe mbawa ha joni waylude no administration leydi Sénégal yarata ni ngam wawde waylude ngal jaɓɓal hayso tawi administration Sénégal ko républicain kono alay saago wawa kadi ha joni ƴestude walla ha joni ɓeydude taaɓe ngam notade hande aduna no yarata ni hay e wayluji ɗi ganduɗa kay ɓe kucci wadde ɗum jande le antenne quotidien ɓe garti koye détournement à la CRSE Tabaski Ngom sali l'ex DG de l'APROSI kanko o ganduɗa ko Tabaski Ngom mo indi mum lolni ɗi dumunaji kala ko yitno eɗen koppareji ɗe ganduɗa ne wayno mo holliti ene tuume hakkude makko e Moustapha Diop Mber mo Louga ne wayno de kanko Tabaski Ngom yiide jande antenne quotidien ne wayno bomi omo ganduɗa ko kay tigui wonno ancien directeur général mo APROSI kañumne hanki o waɗama garde à vue jande li quotidien ɓe garti koye coopération Afrique face aux menaces de Donald Trump kuccodiral walla mbiyen jokkodiral dunde Afrique kam e omo ganduɗa ko gargol Donald Trump hoorejo leydi dowlaji dentuɗe Amérique saabi omo ganduɗa ko Souleymane Bachir Diagne tawi ko jangguino to duulal jabbe hattirde Colombia toon to dowlaji dentuɗe Amérique holliti ɗum ɗo ne woni alay saago Afrique renda wona junggo woto tawi kadi ana wona ɗemgal gotal ngam wawde ha joni wawde kadi ha joni gonɗinde darde mum ngam ha joni wawa kadi heptinede e aduna o kan haalan tawe e jayde li quotidien jayde direct news ɓe garti koye affaire Moustapha Diop Tabaski Ngom hanki o e yiide jayde direct news ɓen ɓe ganduɗa ko chauffeur Moustapha Diop mayno laɓɓitini walla mayno les chauffeurs de Moustapha Diop blanchi Moustapha Diop ɓe garti e yiide caggal ndeɓe hanki o ɓe ketta kanko mo ganduɗa ko Mbaye Ngom kame suɗɗu Ngom tawi koye tawtorede avocat mabɓe mo ganduɗa ko maître Aboubacry Barrow hanki noon ɓe gaccama ɓe kooti galleji mabɓe momo ganduɗa ko Tabaski Ngom waɗama garde à vue kamɓe ɓe ganduɗa ko chauffeur Moustapha Diop ɓe laɓɓitini omo ganduɗa ko Moustapha Diop eɗen koppareji ɗi ganduɗa Tabaski Ngom hollitini ne rewi hakkude mum e Moustapha Diop warti yiide wonande ɓe meeɗi tottede tawi koye junggo Tabaski Ngom ko casquette aji ko yete ko lavaji hani e comci e on campagne législative jayde point actu ɓe garti koye maître Sidiki Kaba assure l'intérim de Macky Sall kanko maître Sidiki Kaba oɗo saaha kanko ardi ko yete ko Land Alliance pour la République ko kanko ardi kan Land caggal noon nde yiide jayde point actu koye saaha contexte mo ganduɗa ko reddition des comptes saabi wonande ngal pellital hayso tawi ne sikketono Land APR jogoto ɗum walla lomtoto ko Amadou Mame Diop walla Abdoulaye Daouda Diallo laaɓi ko maître Sidiki Kaba o saaha ƴetti on intérim jayde tribune
ɓe garti koye Diomaye avoue l'échec de Sonko kanko horejo leydi ndi ko gonɗini échec Ousmane Sonko to banggue wonande ko wawde yuɓɓitinde kam e fewnidde administration leydi Sénégal e yiide jande tribune caggal hanki on o ardi ngol ɗon kolol gadunol to banggue conférence des administrateurs kam e ɓen mo ganduɗa ko manager public en kanko horejo leydi ndi o arti e caɗele faggude leydi ndi kono kadi caɗele no administration leydi Sénégal no yarata ni ɗum ba saabi o mo ganduɗa ko ancien ministre Pape Malick Ndour holliti e yimɓe kala ene gandi oɗo saaha leydi ndi yahani kono kadi caɗele ɗe ganduɗa ko faggudu ndu leydi ndi jogoyi jande tribune ɓe garti e Abdou Diallo chroniqueur toon to Senda TV caggal hanki taw o hetta toon to cybercriminalité o waɗama garde à vue tawi o rewiɗa ko wiyete ko incitation à la discrimination ethnique. Jande libération ɓe garti ko ine mafia au cœur du centre des services fiscaux de Grand Dakar ɓe garti noon koye ɓen ɓe ganduɗa ko waɗɓe molde tawi kadi ene toɗɗo copreje renndo ngo to banggue on mafia mo ganduɗa teskama toon to trésor public tawi noon ko million ngaji kewɗi ɗi ganduɗa ɓe ƴetti ɗum tawi yotni koye tottudde wadde confectionné ko wiyete ko quittance uji ɗi ganduɗa gona quittance uji moƴƴi. Jayde l'observateur ɓe garti koye Tabaski Ngom cool l'ex DG de l'APROSI kanko Tabaski Ngom kan haala ne wayno heeɓi no worde mo ganduɗa ko Mamadou Ba ancien directeur général mbo APROSI ɓe garti yiide wonande ko réseau mawɗo mo ganduɗa ko kay nanga to banggue wonande to banggue ko wiyete ko transaction financière douteuse ni to banggue document ji hay ko nandi hen tawi ɗum ɗo ko ɗum copareje rendo ngo ɓe garti yiide caggal nde o hetta kanko Mamadou Ba o waɗama garde à vue kanko e mo ganduɗa ko Tabaski Ngom. Jande l'observateur arti e garde à vue mo Abdou Diallo chroniqueur toon to Sen TV hanki caggal do hetta o waɗama garde à vue. ƴeewoyen jayde le public ɓe garti ko du projet au procès l'heure du l'heure ɓe garti noon koye on projet mo ganduɗa nguɗo laamu ne habra ɗum to banggue projet on projet ɗon wonti procès caggal noon nde ɓe teski yiide wonande o mo ganduɗa ko kay tigui ne wayno waɗa convoqué ardo ñingue ene nandi ne wayno o mo ganduɗa ko kañum woni Abdou Diallo caggal nde hetta waɗama garde à vue. Oumar Sow kañum ne hande o ene nodda toon to cybercriminalité e Farba Ngom député maire des Agnam mo ganduɗa kolliti o saaha kadi laamu ngu nana fawe mum wonande caɗele. Jayde les échos ɓe garti koye Tabaski Ngom fetombe Mamadou Ba kanko Tabaski Ngom ne wayno o saaha kan haala temedde jeeɗiɗi million heeɓino warde mo ganduɗa ko ancien directeur général mbo APROSI Mamadou Ba kono les échos arti e Babacar Gaye mo ganduɗa arti e alhaali o mo ganduɗa ko Farba Ngom o holliti ko ɗum fenande fawa e kanko Farba Ngom o arti noon e o mo ganduɗa ko Ousmane Sonko l'alpha et l'oméga de l'état Pastef kanko mo ganduɗa ko Babacar Ngom holliti wonande ɗum ɗo kala ko Ousmane Sonko heedi caggal ne waɗa ko welira ko kayno men jiiɗi ha joni wadde éliminé kanko Farba Ngom. Jande les échos arti hen. Jayde enquête ɓe garti koye IGE révèle la bamboula kamɓe IGE ɓe garti koye caɗele ɗe ganduɗa ko teskade administration mo leydi Sénégal kono ɓe garti e wawde ha joni siftinde ko wiyete ko l'ordre ko ɓen ɓe ganduɗa ko manager comme administrateur public en to banggue wonande évaluation ko yetno on décret tawi yetno koye autoji ɗi ganduɗa ko administration gatti hakkude hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho toti hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e tati ɓe kolliti ko ɓuuri temedde jeegom e capanɗe joyyi oto woni ko soda ngun laamu ɓennugo coodi ɗum ɓe garti e yiide ha joni caɗele to banggue wonande ɗin compte uji bancaire hani no ɓe gollorto kam eɗen copareji ɗe ganduɗa ko ciineteɗe nder mabɓe ɗum ɗo kala IGE arti hen. Jayde le quotidien ɓe garti koye situation financière Diomaye sans marge kanko horejo leydi ndi o arti e caɗele to banggue faggudu leydi ndi caɗi lebbi jeenayyi ko ɓe gaari e leydi ndi o arti noon to banggue hayso tawi won eboji ɗiɓe jeeɗino wadde o saaha ɗum latata ko wadde ɗon ɗo ganduɗa o saaha ɓe jogui caɗele copareje leydi ndi kono ɓe garti e Farba Ngom commission ad hoc ma heeɗomo hande o sanga 16h. Jayde le quotidien arti hen. Jayde l'éveil ɓe garti koye Trump en guerre contre l'immigration kanko homo ganduɗa ko kanko woni capannayyi e jeeɗiɓijo horejo dowlaji tentude Amérique Donald Trump hanki o caggal nde o joƴƴitina e laamu leydi dowlaji tentude Amérique o arti e haɓade ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni ɗannortoɓe tawi ko rewoɓe Nicaragua natirte Mexique nata toon to dowlaji tentude Amérique saabi Jayde l'éveil ɓe kolliti o saaha noon kanko Donald Trump omo o waɗa guerre ha joni habde e ɓen ɓe ganduɗa ko yimɓe guereji ina natoyroɓe illégal toon to dowlaji dentuɗi Amérique kono ɓe garti e on chroniqueur toon to Sen
Lamine TV Abdou Diallo mo ganduɗa hanki caggal nde hetta toon du cybercriminalité fawama jungo jayde l'éveil arti hen. bandiraɓe tedduɓe yeɓe yankoɓe a yaw pindi TV ko ɗum woni komin doɓi nomon e kelle gadanɗo ɓe do jaydeji subaka hande o min dokka on aadi alarba janggo so hawre welede Allah.